ene woɗɗi Dakar ko famɗi fof fodde wonde 150 kilométre. Lombiɗen ko hakkunde e jaamugel e jallube e nder commune mo Hawre, département mo Kanel, région mo Matam. Oɗo pont mo jihoton mahaɗo ko 1978 tuggude e nden femde e hande omo hutore e ɗiɗo toɓoji jawtuɗi waɗi caɗele cattude yaha ngara moɗum jolni e diwan ko ɗum saabi dendagal ɓiɓɓe nokku o ene mbaɗa erago faade e ardiɓe walla hilifaɓe e leydi Sénégal yo jaw keɓɓito ɗumen so wona ɗum yaha ngara gonannoɗo hakkunde Wourossogui e Bakel ɗum kam ma nattu wade no fonno wade ni. Ndekete non hay otoji gummotoɗi Dakar ene payi e diwan Bakel o hay ɓen matin yolde nde waddi hade wutte fondede e jullare ya taw jomum tawaka. Oɗo pongal so haala ma kam ko nammi mo amen kala parce que oɗo pont min jibini min te parce que mbi ko 1978 nde pont fewna o hecci min duuɓi kewɗi quand même joni noon ñanden woni fewna ɓe goddome togleyɗi ɓe mbi pont o ala valable déjà o ala garantie ɗum guitti pont sengalnaɓe mbaɗi sikki sakka oɗo pont e wonde pont semme wonde pont e pont bosiyaɓe damme koɗo gasi emin guitti ma sengaɓe kolliri maraw ko guittatamo eyyi min hinnaɓe kaala mbi e mois de août nduɗo ɓe guittannomo Allah wende maraw ɓen kalniɓe ɓe guittani joni maraw Allah waɗi sin tan deuxiéme course gasino ɓen kotanno so ɓen korino pont yani ɗo ɓe taw probléme eyyi ɗo kam ɓe kaali ɗum kam kaali ɗum kam min kam neni ɓe kaali ɗum pont o ala valable toon ko gasɗo daɗo gasɗo guila 78 guila 1910 ha joni abo 42 ans pont dani foti ittede par yimɓe ko ɓennoɓe yimɓe yahoɓe ñawɓe ko ɓennoɓe yummiraɓe ko ɓennoɓe encore transport ko jahowo encore guila noon min jiyani hay goto e mabɓe eyyi ɗum besinde wa Fouta vraiment so haala gonga division vraiment ko wiyete ko mort vivant angama yi ko mort vivant wiyete ko mort vivant ma yani wuurade ɗaɗo kamen dari dow to kamen ko kalinoɗo o ronkiyade omon paani ɗum fof ko probléme pont kamen onen paani naw bowaɗo mum bowaɗo boni o wawata yaade joni noon yimɓe gaari mbiya oɗo pont o boni kono déviation yo fona fewa ha feewa ha towa pour oto ɗe gaari mbawi ɓennude taw min jetani caɗele oto ara ɓenna ko risquant par ce que ari ɓenni joni ari ari tan e may bomde yimɓe par ce que ndiyam woni ɗon division fewani kadi yimɓe kadi ene joole oto kadi so yiga ha yesso oton avance ɓoy waɗa reculé moƴƴanoɓe nder ɓe ema addu caɗele mawɗe ko ɗon ɗo risque woni ɗo e wona déviation ɗum risque a wiyete wona déviation hay battala ko fewi so haalde gonga wosem laamu Sénégal premier moment ɓe jiyani Foutankoɓe soɓiɗa haalama gonga ɓe jiyani Fouta minen Foutankoɓe ɓe jiyani minen par ce que élection ko minen ɓe doganta ko affaire ballugol min jiyani bachir mabɓe yo nango Foutankoɓe kala laamiɗo e leydi he ko Foutan lammin ɗumen kala laamiɗo leydi ko Foutan lammin ɗumen kala gonɗo leydi ko Foutan woni ɗumen min jiyataɓe gueɗo goto tan so élection fandima ɓe gara payma ɓe poussiére kawjude minen ɓe jimdir galleji men ɓe jimdir hoddiɓe men ɓe jaah laabi mabɓe ɗo hay battala mbaɗɗo e Fouta haalama gonga he mairie min jiyani ɗo dara batte min jiyano mairie hay pomo min jiyani ɗo monsieur de maire yeesam mi yiyanimo so haalde gonga par ce que ɗum ɗo monsieur men fof sala ɗum ɗo oɗo pont foti ittede o itte laamu Sénégal wallani minen ngalamo balde ko balla minen ɓe mbaɗi ɗo laabi moƴƴi e nder banggue Dakar ko min jiyani laabi ɗi minen ɓe mbaɗi balle min jiyani so wonti hay hôpital men moƴƴani ɓe haalama gonga de hôpital men ɗi moƴƴani haɓe jogui bon médecin cafro ko normal de kono min ngala baɗomo soutenir hamin keeɓa leɗɗe cafroje ha moƴƴa min keeɓani so ñawɗo min ngala ambulance en plus min ngala ambulance so wonti ñawɗo jolne saret farne garage ƴetta oto fayi Wourossogui ɗum ko musiba ngarɓuɗo farne Wourossogui jonte ko saret mbabba ɗum ko musiba mais noon wiite ko noon Macky Sall noon tawol weltini Macky Sall min beltanaki Macky Sall minen soko haal min beltanaki mum minen min beltanama ha yesso min beltanaki merci e caisse close o monsieur wiye Abou Sy cuuɗi men Jalluɓe min kaalowɗo o mbiyetemi ko Bayla Doɓale mbiɗa yette Diallo jaamugel Jalluɓe fof pote am e namnal namnotoɗa kam ɗo koko ganduɓe o galle konmiɗo ko 83 o galle o maaha konmiɗo 86 on saaha noon caangol ngol fotani dani caangol ngol ndemin goni seenuji aɗa wawi diwde ga e caangol he janoya to e caangol he
gurdam noon juuti aduna o juuti calli ɗi mbaylima ɗi mawni par ce que hakkude ɗo cagol ngol e galle men nde ko nayi nde wanno ɗon jaltoye kono hande hay koyngal wawa rew ɗon saabu pomo minen caɗele ɗe min jogui minen fuutankoɓe hamin mbayi leydi caɗele kono caɗele amen woni ko wallani min degga tan ko député ji amen e responsable uji amen e maire uji amen eno peti o wiɗo ni c'est sûr ko noon wayi min jiyataɓe tan ko nde ɓe jogui haaju nde holon haaju élection kamɓe jogi amen haajuji on saaha ɓe gara ɓe kaala ko weeli ɓe kaala no weldi ɓe kaala fofo mamin mbaɗ ɗum kono hay hunde hen ɓe mbatta minen kala ko jiiɗa min mbaɗana caggal Allah e nelaɗum ndungu toɓa min ndema min daña ko ɗanniyankoɓe amen ɓen mbaɗanta min école aji ɓen mbaɗanta min jumaji ɓen mbaɗanta min tereji football ɓen mbaɗanta min hôpital uji dendagal ko ene wuuro ne waɗe ene naftore minen kam min jetti ko ɗanniɓe ressources aji amen ɓen min jetti par ce que ɓen lammini min ɓen balli min kono gofornama hay tuusi so ari ɗo ko heɓata tuusi ɓurata 4 personnes 5 personnes wuuro ko wango kono wona hakke ujunnaje so tawi tuusama temedere andi wiya ko yoɓe jaaɓe kaɓoye minen kala koɓe mbaɗan min ko yomin jaab min kaɓoye par ce que tuuse ɓe gaddanta min goto fof ne yiiɗi heɓde hen goto fof ne foti heɓde hen kono noon adde e wuuro so waɗi fodde ujunnaje ɗiɗi neɗɗo ujunnaje tati neɗɗo addanama temedere wiyama yo wat diffusé andi firti ko jeehe mbardiroye pomoɗo jawdi amen e ɓesguji amen sukaɓe so tawi o fewnaka tawi kadi o fewnaka pewnugol moƴƴol o ɓe mbaɗi tan yoɓe certu hen probléme o koye amen artata par ce que minen koɗi hen ko hen min goni min jadirat jamma ñalawma minen komi ɗo joni jusqu'à kono wona hedde 0 heure ha 1 heure de matin minen e jallube jaamugel hamin jaada par ce que maayi ɗo maayi taw koreji mane ga so tini jaaha wirwirde gayna so maayi ɗo maayi tawa tini jaaha ɗum ala ñalawma ala jamma ala nangue hoore ala feccere jamma ko tout le temps minen kam hakkude amen e jallube banggue jadirgol mum tout le temps min jadira tanjirta jamais min jiyani min jiyat ɗo tan ko journaliste kiji gara pota ɗum ne ko sukaɓe amen ɓe telfinta sukaɓe jaamugel e jalluɓe telfinta mbiya min dañi caɗele poma men fuusi mo jokkodirɗa fof noon sa wi min bonirama aranema ɓen garata men kono gofornama maire minen ɓuuri wadde probléme uji amen fof ko maire uji ɗi minen commune o hay funde minen nafani maire amen ko Oumar Agibou Sow kono minen ɗo komin mbaɗi ɗo foof mbimami ɗum hay forage amen so boni forage amen ko boni ɓurani taw 1 mois ɓurani kono ko sukaɓe amen mbaɗi devoir pewni forage o monna rulla joni so tawi wontino ha gofornama ara e amen firti komin jarani par ce que gofornama ene jogui force uji bayno leydi ne bona so ɗin gadi min so wiyama ko ma ɗin pewne goto fof ɓurɗo darade fof ɓurɗo dugde fof ɓurɗo darade fof ene wawi yawde kono erango amen e gofornama o nomin jirataɓe ni yoɓe jiiru min noon komin citoyen ji 100% e leydi he min jeeya gueɗal fof leydi ngal namni hamin mbaɗa so wiyama élection min keddota ko min gotat kala ko wiya min mbaɗat malheureusement noon minen komin mbaɗata ko alana min gartam par ce que mbaɗantamin ala komin ji ala koɓe mahani min minen walla hamina mahi dispensaire uji ko minen mbaɗi hamina gasi forage uji minen mbaɗi so forage boni yawata ko arede minen ka erago amen komin jiiɗi oɗo pom kam l'essentiellement oɗo pom o fewne ko yawi woto bomde jawɗele amen o booma ɓesguji amen mawɗo ne wawi rentade cukalel wawa rentade par ce que hay ñande pom o waɗi nde amin mbawno dañde risque ji bonɗi sukaɓe ndiran gara nafi min malheureusement o yani ko jamma o yani ko 3 heures de matin nden o yani sondo yanno ko ñalawma Allah ne andi min dañat hen musibbaji assalamu aleykum bandiraɓe tawɗomi koye nder jaamugel min mbiyetemi ko Hawwa Djiby yettetemi ko Ndiaye komi joom suudu jokejen to jaamugel ne wonani min caɗele mawɗe wonani min gati nde yani nde henna oto wawa yaade koma otoji gaari pewnani min so nde otoji ɗi gara nde
oto wawa yaade neɗɗo wawa ɓendude ɗo henna ene waɗani men caɗele mawɗe no fewi ne kay ɓe tinani wonɓe caɗele mawɗe arɓe ɗo de kono noon maire o kam ari ɗo Oumar Aguibou ari ɗo heddiɓe no mittinani garanu men ɗo hen usede maire min nanani ko wimi gati mimi andami tawaka kono noon kam o ari ɗo erago ko tan laamu ngu yo wallu min e ballal gati sukaɓe ɓe henna ɗo henna pomo fewani ko ardi fof pomo fewani kadi ɗo henna sukaɓe ɓe henna yaaha gara o ene waɗi tampere ko ɗon tan woni erago amen hen ko Dieng Hamidou wiyete jeyaɗo e Jaamugel eyyi wonande bandiraɓe fof kadi calminama kono worɓe ɓe kadi arɓe ɗo ɓe on calminama wonande kadi hol combat gonaɗo ɗo o wonande cangol no fusirni e par ce que cangol ndiyam ɗam ari vers 23 heures adi ƴiwonde kene feŋa par ce que ndiyam ɗam umri ko banggue hirnagi eyyi ari noon ɗo e pom Jaamugel he eyyi pom o waɗi en wanno déviation en waɗino hello banggue ñamo pour banggue ñamo feɗiti ɗum woni arti banggue nanoga pommo noon o ndiyam ɗam wurta ko caggal wurwat après comme no yirinde ni ɗum woni pommo denkidal eyyi ko ni wayi joni noon mi ñaagui l' état de Sénégal monsieur le président son excellence monsieur président Macky Sall ami ñaagui ballal jawgal wonande kadi pommo beele waɗa rétabli ko ɓuuri yawde ɗum population sohlidal kadi ami ñaagui ballal dennagal bandiraɓe foof dennagal kadi bawɗo heɗade message o e monsieur le président e son excellence aɗa ñaaga ballal kadi Allah jarama e inde kadi e monsieur le chef de village e l'imam e membre association de Jaamugel e wonande ñaagui ballal dal wala ko ɗum waɗi caɗele no fewi par ce que min subaka foof mi daroɗo hen en cas de probléme par ce que mbiɗa jokkodiri e liggotoɓe hanki mi jokkodiri e monsieur Cissé kanko woni gardiɗo affaire projet o inchallah jaaɓi projet o tardata eyyi Allah jarama min jinno namnede ngal namdal sibu ɗum minen min gaari ɗo par ce que min konmi ɗo wonani 80 métres ɗo e pomo e de première ɗo garmi ɗo 6 heures du matin ha waɗi 22 heures ko nden oto ɗi puɗɗi yaade kono min jiyani membre gouvernement waɗi ɗo présenté comme no min jiɗirni par exemple monsieur le maire kadi waɗa adressé e wonande kadi monsieur le préfet min ñaagui kadi kamɓe koye mabɓe nde ɓe garata ɓe jiiya yiigo ngo gasi soɓe gaari kadi waɗi important ko kamɓe jokkodire monsieur l' excellence monsieur le président de la république ko ɗum min jiiɗi beela haɓe gara ɓe jiiya kono noon min mbaɗanima contact direct min nani noon o ari caggal amen avant jour nde pomo yani deuxiéme jour o ari ɗo e monsieur le maire kono min ganduɗa noon ko haali hen kadi holko jokkodira hen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن شيخنا القطب المكتوم أحمد بن محمد التجاني وأصحابه وخلفائه أجمعين oɗo nokku ngoɗo wuro wiyete ko Jaamugel kaldo e mon oɗo ko ceerno Alpha Dia ɗo e Jaamugel alhamdulillahi rabbil alamin en jettiri ɗum en Allah kadi e jubbude e nden ɗon windande e arde hen kadi nde wonno ko Allah feeñiri noon e oɗo saaha kam pom o ene wayno ko hoore haaju wonande diwan o foof so en mbiyani kam ko heewi e leydi he nde wonno ko heewi ko laawol ngol ganduɗa ko kesol ngol gasi fewnede ko heewi ene rewa ɗo pom o noon tajji ɗum e oɗo saaha ndungu ko taƴodiral kewgal woni ɗo ko haajuji kewɗi kumi ɗo ko heewi e leydi he kadi baariɗo ɗum fof kadi e waade noon yantude kam e bandiraɓe hoddaɓe ɓadiɓe ɓe ko wayno minen hoddaɓe ene waɗe e amen kadi ko ganduɗa conséquence walla mbiya jeencingol musgol gondigo ha tengti ko wayno minen ɓe ganduɗa Allah ene waɗi minen min koddi e nokku o min bana woɗɗuɓe ɗum par ce que hakkude amen pomo wawa wonde hay 20 métres wawa wonde hay 20 métres walla ni wona au moins de 15 métres ɗum noon so tawi wayi hono noon ndiyam ne riɗɗi hen pomo yani hen laawol ngol ɗo kadi bariramani beele auto ji ene darano ɓenni ndiyam ne baara hen komin jangguinoɓe ko wayno sukaɓe ceerno ko ɗum caɗele mawɗe komin tampere ko ɗum tampere mawde e nder nden ɗon noon toɓɓere e ngol ɗon kadi konngol emin eroro hen dendagal faade e mana ha joni e laamu ngu goto fof ɗo Allah tolnini ɗum o ardinde hen kadi mo Allah ardini o hono mawɗo leydi ndi e dendagal mo ɗum nawori mo ɗum mana ha joni tiindi e golle mum yoɓe mbatti hen haqqillaji gati ko ñawande mawde woni ɗo ko wawde kadi tardinde ko heewi wawde kadi gañde ko heewi yo ɗum kam walle min no ɗum fewnira ko yaawi fodde no yaawiri foof nde wonno kadi l'islam kadi ko ballodiral
سيدنا عمر بن الخطاب وموينو لو عصرت بغلة في العراق لسألني الله عنها لما لم تصلح لها الطريق يا عمر ko wiɗo to ngol jooɗimi e madina munawwara allah ene lomtinimi laamade julɓe ɓe sonno tawino mbam puccu haɓɓama to leydi iraq ferguitima e laawol sabu laawol ngol fewnaka mbiɗa huuli janggo dossier jam woto mi yettade allah wiyami oumar gueɗe ma moƴƴi kono noon mbam puccu fewnanano ko laawol ha ferguitima hen ɗum bonna hakkundemi allah ndeke noon ɗum ɗo ko responsabilité mawɗo paaɗo e autorité ji ɗi e paaɗo mana mi ɗum ɗo toɗɗiɓe nde ɓe ballata rendo ngo ɓe balla leñol ngol ɓe balla leydi ndi no ɗum ɗo no ɓuuri yawirde fof heɓɓitorade no ɓuuri yawirde fof ko gollal neɗɗo ene fota wadde ko mbawa ko neɗɗo e fota wadde no ɓuuri yawirde fof nokku ene hatojini hen diwan ene hatojini hen hoɗɓe ɗo ɓene katojini hen leydi ndi ene hatojini hen saabu minen ñande ɗum taƴi nde ari ɗo koye hedde 1 heure du matin ndiyam ɗam ardi ko jamma fuɗɗi amen ɗo ko hedde minuit ndehi noon ha woni hedde 1 heure powɗo hankkadi keewal caangol ngol ndiyam taƴi pom o minen komin ɓadiɓe otoji ummotoɗe ko wayno Dakar pawodiri ɗo e nam haɗi goni capanɗe jokkodiri otoji ummotoɗe ko woni Bakel pawodiri ɗo woni capanɗe jokkodiri hen goto foof ene ronkino ɓenniri waɗi ni ɗumen caɗele ɓen tan yahoɓe ɗum ko on ñalawma tan Allah andi tampere wonde hen ɗum noon enen gueero erago e inde dendagal diwan o e inde dendagal mo ɗum nawori enen ñaagori Allah autorité ji ɗi yoɓe mbattu hen haqqillaji mabɓe ɓe mbatta hen doole mabɓe fodde ko jungo bani adama wawi gollude feere mum e gandal mum e jawdi mum ɗum ɗo yaawa heɓɓitede guila bonande mum wo yettaki e nokku ɗum kay woni ko mbiyammi hen seydi Kumi ko oɗon ñalawma kam koye jamma ɗum are amen par ce que nde toɓo ngo toɓi toɓo hewngo kono toɓo ngo ɓuuri toɓirde min ko banggue hirnangue o kono banggue funnague o kam toɓani ko banggue hirnangue o toɓi toɓo ngo ne heewi dole gargol toɓo ngo noon nawa to wiyta mbiɗa ɗo jaamugel e jallube ɗo min jogui ɗon pomme goto ganduɗa kewgol ndiyam ɗam ɓuuri pomme o ari noon ɗakkiti pomme o liiɓi ɗum Allah waɗi hen sutur tan noon kam ko jamma ɗum waɗi kono otoji kam dewani hen on saaha otoji dewani hen on saaha kam Allah waɗi hen sutur pomme o noon boni bongol manngol nde pindi subaka noon min jeeyi toon yeeyde ɗum en tant que maire commune mo Hawre mi yahat toon koye commune o waɗi il faut mi yaha mi tawtore mi daaroy ɗum yami noon darmi ɗum ne daarotum ɗum ni taw noon kono boni bongol en fakkiti eyyi population fof ari kam goto fof yino wayni eyyi darde amen hen kanko alay saago toon nomin tini ɗumen autorité ji min tintini ɗumen ko keewi ko presque wonno ko route nationale numéro 2 mo ganduɗa ko route kewɗo ko rewete alay saago oɗon fotani tardinede banggue ligguey muɗum sago min kalni ɗum autorité ji avant komo bono min jeeyi toon adana darde ɗum no wayni tawi fewani min mbaɗi ɗum alerte no boniri ni kadi hankkadi min mbaɗi ɗum alerte en tout cas laamu ngu yawo hen ɗum ɗo wawa fewnede saabu so wona ɗum ɓayri ko nokku mo ganduɗa oɗo ko nokku kewowo ndiyam ko caɗele tan addata guila noon caɗele gara beele laamu ngu no wawa ummanade ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade eyyi ko haalande population tan ko minen mabɓe foof ndendi caɗele ɗe ɓe ganda caɗele ɗe wona kamɓe noon ko enen foof minen foof mabɓe ndendi minen sinno ko saga men taw ko minen tan pinet subaka tan min jaha min pewne ɗum nde wonno noon ko hunde ko ɓurno min doole alay saago il faut ko laamu waɗa hen junngo muɗum ɓe mbiya population tan ɓe gartel haqqillaji mabɓe e ɗum ɗo enen foof minen foof min daro hen ɗum ɗo beele ko laamu ngu ene heeña walla min ɗum wawa fewnede saabu ko hunde nde ganduɗa fonde fewnede ko ɓuuri yawde e yaccade laamu ngu anda ɗum ɗon soko tawi nunɗal e potal ene woodi e nder leydi Sénégal département mo Kanel région de Matam commune mo Hawre Mataw ɓen jeeyaka hen soko tawi ɓen ene jeeya mo kala ene jogui gueɗal e leydi ndi dendagal autorité ji leydi Sénégal ha tengti hoɗɓe e nokku o woni région mo Matam ɗum ɗo yo ummane law so wona ɗum ma ko ɓuuri fate yanay woyndu so joom bagal solɓitade hen